Assalamu alaikum modon bandiraɓam, assalamu alaikum modon wonɓe konumo France. Mi salmini monikala inde muɗum e yettode muɗum e ardade Baba Kounou woni Samba Ndioumri, yumma Kounou woni Hadiadji Hedaba Ndiaye, almami Kounou woni Cheikh Oumar Hamadel Bachir ta Mountaga Daha, mo Saykou Oumar koddadama Siré Samba Demba Ali Moutar. Teddungal moɗon noon kadi ceernam sehilam guiɗam woni Cheikh Oumar Hamadel Bachir ta Mountaga Daha. Andi mi winoma mi waɗa plainte, mi porti plainte o, on woni oɗo mi porti plainte o batte debbo o, baɗɗo ménage e yimɓe o, ene ƴattona haala haalullaji peewani, ɗum woni oɗo plainte. Plainte o nani noon wonɓe konu mo Saykou Oumar koddadama Siré Samba Demba Ali Moutar konu mo France. Plainte o nani kadi ɓiɓɓe julɓe ndenten gonen neɗɗo goto, gonen haɓɓere wootere, kala ko gimmani ɗen yaaha. Ɗum ɓurmi famde, naate konuji gudite konuji, naate konuji gudite konuji, kala jiɗɗo uddide konu ene wawi uddide konu, yo haalde noon e almami konu. On woni Cheikh Oumar Hamadel Bachir ta Mountaga Daha, mo Saykou Oumar koddadama Siré Samba Demba Ali Moutar. Nde wonno konu kanko jeeyi konu, ɗum noon namnoɗe mo mbaynoɗomo mbiɗa yiiɗi uddide konu, o wima ya uddide konu, gondon jaadon. Kadi alhamdulillahi rabbil alamin, en keeɓi hande momtanen gondi meɗen. So Foutanke memama o dilla, so Fouta hal Pulaar memama o dilla, so Pulla memama o dilla. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe, nangtuɗen e nangue jamanu, nangtuɗen e nangue jamanu. Nde wonno omo jangui hawsiya e wilayiya, omo jogui jeese temedde tati e capanɗe jeegom e jeese jeegom, jeese ɗiɗi noon ne jirno goya nana makka, goya min tawi ɗum koto makko ɗo. Cheikh Oumar Hamadel Bachir ta Mountaga Daha, mo Saykou Oumar koddadama Siré Samba Demba Ali Moutar, duwotoɗo Allah jaabo kalowo yimɓe nana. Nde wonno ko ɓuuri tidde fo ko haalde nane jaɓane, kanko Allah ne hokkimo ɗum. Ɗum noon gare gonen neɗɗo goto, gare gonen neɗɗo goto, kala memɗo hal Pulaar, kala memɗo Pullo jenane mum. Nde wonno ko Cheikh Oumar woni yeeso men, o wona hoore, enen gonen koyɗe makko. Nde wonno sen goni koyɗe, kanko woni hoore, kala ko jogori arde men ombo yiya, kala ko jogori faalade ombo yiya. Ɗum noon bandiraɓe, wodo kule, wodo kule, wodo kule. Almami konu on woni yeeso, kanko woni nangue jamanu, kanko woni ceerno joom dalilu, woni Cheikh Oumar Hamadel Bachir ta Mountaga Daha. Ɗum noon Seydi Tall, min calmini, min juuri, min jaɓɓi dowamimel dima duwaw. Eyyi ko ɗum ɗo woni plainte o, plainte o nani. Ɗum noon on calminama, ma jaafoɗon noon o jo ne wawi tawa juuti. Kadi mi ñaagui moon yafuya. Assalamu aleykum. Waaleykum salam.